Musa golluɗo o Aisha e suuɗi sab gala santanɓe e wuro ngo fof o tema français debbo ma jeewo tuusere ma lembel ma assurement ila ba makko wante ko ɓoro makko ko miñi fo andi sefa ko miñi fo andi ewa fawru makko miñi fo andi debbo makko jeewo non ɗo yummum parene heddiɓe hay goto anda kaasi makko meeɗa duuse mo paari jaɓɓaki mo jaha bala heɓere saka yella andu kala ɗo so tawi français ne bonna hakkude ɗo miñum wona ba makko so hakkude français neɗɗo ene nawa debbo mo jewma lebbol mum ko famille wona bala heɓere o maayi ko ɗaniɗo o ari jam Allah wari moɗon mbar ko jam Allah fini to muni e moɗon kala fini sikki ala bamum Allah ko min calmini dendagal rendoji Allah naaɓi e mbadi kuccitide ko moɓodiral Rewɓe FM e gardogol directeur meɗen général ceerno meɗen ceerno Abdoul Mody Tall kamɓe ngari ɗo tigui hande o saaha e ngal ɗo moɓodiral ngal jiiɗon ɗoyno en jettinoon en jaraniɓe to banggue jaɓɓugol mabɓe e bismaɗu mabɓe eɗen mbiyaɓe kadi mba kono kadi enen koye mabɓe eɗen bismoɓe sikki ala noon oɗo ñalawma ko ñalawma e nder ñalawmaji Moussa Sall ko kalɗa e muɗum foof ko hetti ko daari ɗum eɗen gardi ɗo noon e dendagal gollojiɓe Rewɓe FM ɓe ganduɗa ɓe tigui gollojiɓe Rewɓe FM ɓe ganduɗa ɓe tigui koye gardugol ceerno Abdoul Mody Tall tawi ɗo joni ko en direct haalirde moɗon Rewɓe FM la 106.3 kala kadi mo dañani fartañe wawde arde gam hawrude oɗo ñalawma sinno ko sago ko noon gara jiira yitere ma ko jogori ko waɗene e oɗo ñalawma kono ha joni tawi so tawi a dañani fartañe wawde arde ni sa waɗi zappé la 106.3 haalirde ma Rewɓe FM ma waw famde oɗo ñalawma holno jogori yarude e ngal ɗo piilugal holno ngal jogori sifrade so Allahu lamɗo haaji ɗum noon no mbiruɗen ni tan to banggue présentation mboɗo sikki ko ɗon tan garaten ko adi ko hiɗi famɓe eɗen gara e mumen eɗen gardi ɗo e directeur men général ceerno men ceerno Abdoul Mody Tall mo ganduɗa kadi e mawɗo meɗen hono Abdoul Samba Sow ko noonne kadi wondude mo ganduɗa tigui ko notre doyen Faye Tidiane Faye DJ Soni Kara ko goto e mo ganduɗa tigui gollotiɓe meɗen wondude mo ganduɗa ko Coulibaly Mamadou Mar e mo ganduɗa tigui ko Kalidou Demba Diallo ɗon nonne kadi e musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Zac kañum garduɗen to banggue hande o matériel de sonorisation tan mbiyen ko nonne kadi musidɗo makko goɗɗo ne wiye Zac ko nden jiiɗo gurdam mo ganduɗa ko ceerno ceerno Abdoul Mody Tall Abou Fall ko noon eɗen gondi e muɗum ɓe ganduɗa ɓe kadi men dillata kono banggue goomu pinal ɓe ganduɗa ɓe ko Sandou Fouta ko nonne kadi e Abou Sow e dendagal bandiraɓe yama so tawi en mbiyeɗe limta inde ɗe tan ma woɗen mo mottaniɗo mum e banimen debbo mo ganduɗa ko Aissata Sy ko goto e les stagiaires journalière mo ganduɗa tigui ko ɗon dillata e haalirde nde eɗen gardi e muɗum ko nonne kadi so tawi en diwani ha joni mawɗo meɗen Madani Samba Diop ko gorko mo Babalel namɗo tigui wondude mo ganduɗa ko sek mo ganduɗa ko kañum woni ɗo o yewtere wiyeteɗe hew jamono kankone aussi o mon tawtara jonde ɗe e bandiraɓe gam yidde famminde tan rendo ƴella kala mon jiyani ɗo hande e banggue mbaadi muɗum ko gantu ɓurɗo seftude hande ɗum arde kono noon to banggue hande o kaalande e banggue miijoji enen foof hande eɗen ɗo sababude kay eɗen goni caggal mo ganduɗa ko directeur général meɗen hono ceerno meɗen ceerno Abdoul Mody Tall golle ɗe noon noɗi jogori yarude sikki ha caggal nde hilfaɓe gari ɓe jooɗi mbaɗɗen ɓe présenté calmodirɗen mabɓe ha saɗi joni mayen garanɓe e bandiraɓe holko saabi oɗo ñalawma mboɗo sikki kadi bandiraɓe paami oɗo ñalawma ko adi ko oɗo ñalawma mo yeto gila to banggue publicité saabu so wiyama Moussa Sall mboɗo sikki ɗon mujibu ñalawma one haɗat ɗon kono foof de
ha joni so tawi a eɓɓi haalande tan ina hani hoto ɗem yo won tan gotol wadde noon en jetti Allah nde rokki en fartange wawde wurnude oɗo ñalawma eɗen mbawno tijjade o wasa yettade kono Allah waɗi ene beelani ɗum fof woni heddi noon ko holko ƴellanaɓe jogori yiide yoɓe ngar ɓe jiira guite mabɓe heddantoɓe ɗo ene kadi ko cimtol majjata noon mayata abadan saabu koko golla koko walla saabi ɗum noon ko kanko Moussa Sall mo ganduɗa yidde mo leñol ngol yidde mo diine l'islam o mboɗo heewi wiide en kaali ɗum hayde gadeten ɗo joni e lawol le Rewɓe FM ɓooyi yaltude Rewɓe FM yalti ko wona goho ko wona ɗiɗi kono hono ngol ɗo yaltago meeɗa wadde ko ɗo ardi wadde ƴellanaɓe on dañi ɗo inde on dañi ɗo manore tawi sabi ɗum ɗiɗo moɗon hono Moussa Sall wadde noon ene haani tesko ɗon jurno ɗon ɗowon mo jewtiɗon e makko cifti noon mo ko heewi caloɗon o yeewe sababude o woni jalore e nder wuuro Dialla o nawi Dialla ɗo Dialla yettaki min handam go meeɗa yiide Dialla ko sabu makko woɗɓe nan ɗo jeese ɗe ngannduɗaa ɗe meeɗa yiide Dialla hannde jii Dialla ko sabu makko wadde noon en paami no kewɗen mbiɗa hay so tawi gooto wawa wonde wuro omo wawi wonde jikki wuro Moussa Sall hay so tawi wonani Dialla ni woni hikka Dialla holko Dialla jogori joftude Moussa Sall ɗum de moni kala yoddu ɗum ɗo miijinoɗum wadde noon mayen ngaroy hen e mbaadi yewtere nde ngam mbasen ɓurde juɗɗade ɓayi koye présentation gonnoɗen alɗo e mono ko Yousuf Sall bamma ko wimo nene makko wima ko Baydi Sall koye lollirde ko koɗɗe jeena o woni tiggo goto yalmudel ha sisanan on tigui woni kaldo e moon ɗoyno min jettimo noon min jaarima Moussa Sall no mbiruno ɗayni gueɗe ɗe foof min jii ɗum guilani min jalti no wiyete ndendori yaɓanma hunani Sharif Al Hassan mo Sharif Sidi Al Hassan الموضة شريفة وبيان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقل يتود الله يجود إلى صلى الله عليه وسلم انجتي جناب ميلم دلو شريف سيد شريف عبد انجولي إن نلادو صلى الله عليه وسلم انجتي تيرنا من شيخنا أحمد التجاني انجتي تيرنا موسى صل بند سباب ديلو مجر عندك ابودا ورا مجو ابودا قال تدودو انجتي الله ولا انجتني تيرنا موسى الله kanko ceerno Moussa de ko moƴƴere mere mere ko noon Allah waɗiri so tawi mi juumani hande waɗi laabi ɗiɗi ko min meeɗi yiidirde heeri wona laabi tati min noon kalmi tan koko teskimi ko kono seerayi ñalawma fof emin kalda téléphone e bismade e weernade hono ñalawma hande o min gardi ha ceerno Moussa wimi Sharif Al Hassan min de ko min namdi numéro ma ko min de nodduma yiɗi jotodirde e ma kono fof noon ko yiddemi e nelaɗo Allah de e yiddemi Cheikhana Ahmad Tijani e yiddemi almudagal e andudemi wonde mawɗa almudagal an Sharif Al Hassan e barke Sharif Abba noon
budde ɓe kaala seeɗa haala maɓɓe ngati kamɓe ne golli golle tiiɗe golli golle tiiɗe ɓe gollani kam golle tiiɗe ɓe gollinimo golle tiiɗe kanko almami gila nde gartumi ɗo e leydi he gila de o naatti ɗo e leydi he miɗo ummi Côte d'Ivoire omo ummi Côte d'Ivoire miɗo ari wattu mana jabbere omo ari waktu mana jabbere ɓeene coppa cuuɗi ɓeene coppa ɗo mbaɗi gese ɓeene coppa cuuɗi huɗo ɓeene coppa to mbaɗi gese eywa giƴam gooto ene maɓɓe giƴi ko gooto ene maɓɓe ma taw wasata taw ɓii ko ene ɗo ene wiye Kalidou Thiam ma taw wasata de taw ɓii ko ene ɗo ene wiye Kalidou Thiam eyɗon mbimi on yo wallam min mi daña heen gesa o wi on giƴi ko o yo wallumo kanko no daña heen gesa on wi ala kañum kay wallata kam on wi ala kañum de wallatamo wallata kam so tawi yi ballowomi kadi ma hat o wi wallatamo so yi ballomo kadi maw hat hikka kay ko ni tan wayata ko ni tan wayata mi ruumat ɗo o ruumat ɗo ha ndungu silta ha ndungu silta ko Allah yoɗimi ko Allah yeɗimi e sukaɓe ɓe fof ko Allah yeɗimo e sukaɓe ɓe fof taw ko ɗum wonno arsigue taw ko ɗum de woni arsigue makko mbimo mi baasi ala ɗum noon mi jaaɓi o wimo baasi ala ɗum noon o jaaɓi nden mi wimo mi jaaɓi nden o wimo o jaaɓi mi jooɗima e wuuro he o jooɗima e wuuro he kanko Kalidou o addani kam sukaɓe kanko Kalidou o addinimo sukaɓe janggoɓe sukaɓe janggoɓe aɓe gona capanɗe jeegom aɓe gona capanɗe jeegomo ɓiɗɗo fof yoɓe janggin o wi fof de yo janggin gonmi e janguindeɓe o woni e janguindeɓe eyo ñalawma fof mo Allah addi soɓe jeeloyima ɓe garti soɓe jeeloyima ɓe garti subaka e kikiɗe ɗum wona hirande e bottari kadi mi hedda hen hakke feccere sak kadi o hedda hen kadi fodde feccere sak ewa ɗum ñalla ɗon waala ɗon ha subaka janggo kadi ɓe dawra hono ɗum kadi nde timmi balɗe joyyi taw sakuji ɗi keewi waɗmi sakuji ɗi o waɗi sakuji ɗi e nokku mi yamiri yo ɗi mbaɗe saret o wi o yamiri yo ɗe mbaɗe saret ɗi jilna e wuuro he rokkoye miskineɓe balɗe joyyi fof sakuji ɗi maɗe ngari joyyi jeegom o nawoyoɓe cakko hande o moɓodiral e dendagal yimɓe tawtoraɓe yimɓe hettotoɓe e jokol nayi winnere nde no gadorɗen wadde Rew FM ko fiilde ambassadeur uji wiyede kaari hande ne fiile e nokku naggam ko wiyete ko ambassadeur hiiri kadi e dow konngol directeur général Ceerno Abdoul Mody Tall e dow konngol président Rew FM inna wiya Ousmane Kane bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni o ma en kuccan golle ɗe tawi ko fiilde lefol ngol e mo ganduɗa tigui wona lefol ngol tan fiilere en jii wutte ñoraɗo ha laaɓa machallah ne yaadi e lefol maire Mbaye Mbengue monsieur le maire bisimilla ma Mbaye Mbengue ene wayno o ari e pojomo mbiyen o ari e tental ngal kanko monsieur le maire Mbaye en jettimo en jarnimo en jiimo bisimilla makko prenez place donc soyez les bienvenus prenez place bisimilla ma cité ala ha joni jokke hettade la 106.3 ko noon joni o bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatte ga guire moɗon hay goto wirmi keddiɗo ha onon dariɓe ɓe jooɗoɗe hettiɓe wonɓe caggal ɓe mbawa yiide jooɗoɗe aha ɓoy o wi wutte mawɗo ne woodi kanko bam meɗen Mamadou Lam tokosone woodi Touba Ba ne woodi ɗum ko laafa o wi kadi paɗe ɗe ne woodi laafa ga ne woodi lefol ngol ne woodi aha o wi ko ni mbaɗirten wutte mawɗo o bandiraɓe mbatte ga hakkillaji birnide hilifaɓe ɓe jiye hen seeɗa birnide hilifaɓe onon wonɓe caggal ɓe mbatte ga hakkillaji moɗon koyi toon ko ori dañon ko kaltoy ɗon onon hettiɓene kadi teskoɗe tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe kelle mon dow en jii o ɓornama wutte o kanko Moussa Sall o ɓornama wutte danejo mo ganduɗa ko mawɗo
ne ñoota ñorol verte wondude e paɗe ganduɗa tigi simisone woodi simison noon ɓe mbima ya ha nata nder suudu ma ɓonoyɗano wondude deftere kamil allahu akbar ɗum ɗo ko deftere on jinde deftere on jinde deftere bandiraɓe musidɓe tedduɓe wawa yaltude taw ka humon bindi amnorako ma jangga piileɗa alpha tafsir jeeya tampere almudagal e nde puɗɗa fiilede ko ta hawmo haaji ko ɗum woni ko waɗi musa taw min mbima ya jogoro jommi koye jom men sikki ala caggal nde o ɓorna wutte o e paɗe ɗe o totta deftere kamil nde ganduɗa nde ko woɗere coyi machallah eɗen gara joni e lefol ngol wondude e laafaka e koɗe ngo ganduɗa ko diplôme d'honneur bammamola bisimilla maire amen na en asiɗo wiide ko may bengi e kadi saabu o fonno tawede kadi o fof o tawa saabu yidde mo wuuro ngo saabu wonde mo moƴƴi wuuro o saabu jamde mo wuuro ngo saabu dannade mo wuuro ngo saabu tampande mo wuuro ngo omo lomti kala e nokkuji e fannuji fof aɓe jettala min jetta lomtugo makko ɗum saabi o ari wi to mbay bengi o tawtama ko woni maire ɗo commune de hawrde ɗo hoto yeɗo biyani eyyi ɗum noon min mbimo soyez les bienvenus monsieur le maire en jettimo en jaarima en mbimo bisimilla makko joni joni o hono paaɗen bandiraɓe paaɗen koye directeur général wondude e chef personnel meɗen dande leñol si kamɓen jogori tottude Moussa Sall ngol ɗo lefol ngol ganduɗa nana ñoora holko winda hen almudagal e yomi yibbindol ngol mi wawana haalande hettiɓe voilà winda hen ko rêve fm almudagal ko ɗum ɗon tigui woni ko winda hen tawi ko bindi verte winda e ngol ɗon lefol danewol patam lamijo ne wayno o ɓorneyima tigui tawi o ɓornori tigui ko banggue nano e tigui ɗon woni ɗon lefol ngol fiilira kañum e wutti o kala nandi ene heddi laafaka nana e junggo directeur général ceerno Abdoul Mody Tall kañum jogori hande o Abdoul Mody jogui laafaka e monsieur le maire Mbaye Mbengue e sur place e ko way kanko tottatamo laafaka kanko monsieur le maire kanko ɓornata ɗum mo ganduɗa ko Moussa Sall ene wayno bandiraɓe mbatte ga hakkillaji on jikka laafa allahu akbar Rewmi FM e ko noon tigui ko almudagal tan jaari ɗum ɗo en jii laafakane holko winda hen ko Rewmi FM ɗum ɗon foof te ha joni hollita tan kono ene heddi taw mbatten hakkillaji ma en gartu eɗen kuccoyi e ceerno meɗen directeur men général ceerno Abdoul Mody Tall kañum jogui ko diplôme d'honneur o ko ɗum tigui woni ko winda hen diplôme d'honneur sikki ala woni hande o je soutien monsieur Abdoul Mody Tall le directeur de la radio Rewmi FM 106.3 de Ndendori décerne ce diplôme d'honneur de Moussa Sall démorant à Kella, animateur de l'émission Hirde Almudagal pour servir l'âme à l'édite radio Rewmi FM min mbimaya jogoro jaam ko ɗum ɗo tigi woni ko winda e oɗo diplôme eɗen gandi sikki ala kanko ceerno Abdoul Mody Tall o mono sawni hono ceerno Moussa Sall o tottimo diplôme o omo huccire rendo ngo foof ene ndaara wonande kayi kala hande o garɗo ɗo ene ngal ɗo tingiral dañi tigui ko haaltude e galle mumen bandiraɓe musidɓe tedduɓe keewe no moƴƴi noon e borom caméraman fof pindi ɗi ha moƴƴa bandiraɓe mbawa yiide wonde Rewmi FM ko rendo ngo hande o foti ɓeydade mbaɗaji ɗum ene heddi noon wucce o ha joni nan ɗo kono noon en jingal ɗo ñantugal bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo garan boubou golɗo lefol e kaɗo laafo e oɗo diplôme d'honneur e paɗe ñamtade ha laaɓa eɗen mbiya Moussa Sall ya jogoro jaam kono kadi waɓe no mani ne enoro ñamgude beele kañumenne ene mbawa dañde hono oɗo décoration sabu so tawi a tottama deftere kamil wadde janama so tottama deftere kamil a wiwude anda hen koyi wadde noon hunde nde waɗa koɗo hani hunde nde waɗa koɗo foti emin mbima ya jogoro jaam kono kadi ya ɓeydu tinnare ya ɓeydu titinde ha ɓuura tidde tinnude sababude ko tabbide nde tan woni ko satti e ɗum noon enen kala e machallah paɗe ɗe kay ko labbaɗe machallah ɗum noon emin mbima ya ɓorno paɗɗe Moussa Sall ɓuura yimɓude e sikki ala ɓorno tan fofo wona décoration complet nanɗon tan e ko noon tan ɗum noon mbeɗa andi nayɓata bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno e ko Rewmi FM yinno hollidde dennagal rendo ƴella guila e jinnaɓe Moussa Sall hani e fasiraɓe Moussa Sall musidɓe Moussa Sall wonɓe e joglinayi windere nde ko ɗum ɗo tawi woni ko umminno Rewmi FM guila toon to Ndendori arde ɗo ina e ƴella gam hande o yidde filde mo golɗo lefol ene wayi ɗum laatima en jetti Allah no fewi no fewi no fewi ɗum noon fof ne wawno wasde wonde kono noon ko ɗum ɗon woni ko yiilorno ko yiilorno e ñalawma o ko dañama so hande o filde lefol ngol bandiraɓe fof ne ketti la 106.3 bandiraɓe fof ne pawi en guiɗi mumen wonande rendo ƴelle eko taari ɗum noon eɗen mbima Moussa Sall ya jogoro jaam yo jig Rewmi FM yo jig dendagal kala bandiraɓe to wawi wonde joglinayi ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni jokke hettade jammago ngu gasani taw kono ñalawma o kadi humbani taw e ɗum noon emin mbima ya jogoro jaam sikki ala ene wayno salmodiri directeur ceerno Abdoul Mody Tall joni joni o chef personnel ko kalɗa
ceerno Abdoul Mody Tall ma dañ tan hay sino ko konngol no mbiruɗa ni ko noon paaɗen koye directeur meɗen général ceerno Abdoul Mody Tall o haala ren no goni hetti saabu haala makko ene waɗi nafoore o tindinta o jertinta o siftinta o hirjinta kono sikki ala o hulɓinta ko ɗum woni nafoore haalande so haalande haalima ɗeɗo kelmi fof ala hen ko daña mbimi on yo deƴƴu hay so ɗaɗima windi ɗi findertaki ceerno Abdoul Mody Tall bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam o wiide weli yo won e ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu. Caggal ɗum ɗon ko salminde dendagal rendo ƴella kadi e salminde seeremɓe meɗen musidɓe men sehilaɓe meɗen ɓe kawruɗen ɗo henna hannde e oɗo galle taw kadi ko galle tedduɗo taw kadi ene renndini en ɗo henna yidde meɗen ene renndini en ɗo henna enɗam ene renndini en ɗo henna jokkere ene renndini en ɗo henna weltare kamɓe ɓeɗo seeremɓe wonɓe caggal meɗen e sarifaɓe meɗen eɗen jaafunoɓe e ɓamtude konnguɗi men e mabɓe nde wonno koɓe musidɓe men koɓe sehilaɓe men ɓe ngari kadi ko wallodirde e meɗen kono noon haaloɓe pular mbi e ndaarowo to waali e ndaarowo mo waaldi soɓe kawri damal suudu nde elle renndintaɓe enen fof ndenndi sago holko woni sago o noon sababu o ko Moussa Sall en kaalino naane man lam yaskiri sabab lam yaskirillah o man lam yaskiri nas lam yaskirillah kala mo yettani sababu wawa yettude Allah mo yettani Allah wawa yettude sababu en yetti oɗo sababu no Allah waɗirani en ni enen ndendorinaɓe immiɓe toon to ndendori walla rewɓe fen ko renndini ko eɗen nganndi présentation mbaɗaɗo ɗo henno wona ndendorinaɓe meɓe eɗen nganndi rewɓe fem renndini ko jogli ɗi fof kala hen to kalɗa jeeri a wiyat waalo kaala ɓan yo ɓan taw kadi rewɓe fem renndini ɗum eɗen jetta Allah noon nde Allah renndidini en e ceerno Moussa nde wonno kullu hisbin bima ladayhim farihuna kala fedde weltoto e fedde nde yontiɗande ɗum noon en jettiri Allah hawrude en e ceerno Moussa e jeydede men e makko e dendagal kadi mawɓe men ko wayno Bamama Labbo en dande leñol si en e dendagal mawɓe limtuɗen ɗo henne ɓen en jettiri ɗum Allah no feewi eɗen mbiya ceerno Moussa yo jogoro jaam nde wonno ceerno Moussa ko gorko moƴƴo Allah waddi en e ceerno Moussa gila Allah addi ceerno Moussa e juuɗe men ɗon to radio ɗo eɗen liggodira e makko ñande fof eɗen jiiya e makko ɗeydare ñande fof eɗen jiiya e makko himme ñande fof eɗen jiiya e makko weltare ɗum ɗon jettiren ɗum Allah no feewi kala ken mbaɗnani ɗo ceerno Moussa tawat tan wondi ken ngala kono ala ko jarani nde wonno kanko leñol ngol ene jaranimo ɗum kadi yidde makko ene jaranimo ɗum e wuuro makko nde wonno bandiraɓe ɗum ɗo weeɓani dañde won ɗiɗo kihiɗaji weeɓani o dañi ko heewi kono kadi oɗo kihiɗo ko kihiɗaji ɗi o yejjitta